La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Eɗen nganndi, so tawii rewɓe ɓe kaalaama, wiyee mataw ko jinngol, alaa. Wonaa jinngol, ko noon Allah waɗiri. Ko yimɓe dariiɓe, sohnaaɓe ɓe ngannduɗaa e kala fannu noon, e kala fannu, ko ɓe dariiɓe, ko ɓe tinniiɓe, kala ɗo ɓe ngalaa, golle ɗe ene ngani. Parce que so a ƴeewi hannde o oɗo sahaa, ko jooɗii ɗo ko, so a waɗii ɗum pecce nayi, heen tati ko kamɓe. E fannuuji fof noon, eɗen mbiya noon, yo Allah yoɓ moƴƴere. Yo Allah juutnu balɗe ɗe, moƴƴina battane ɗe. Allah ɓooyna ɓe kadi e jokkere enɗam nde ɓe ngoni e dow muɗum nde. Mbiɗa wiya ɓe tan noon, yo ɓe tinno, ɓe ɓura tinnaade. Nde won noon, mbiɗa heewi wiyde, oɗo ñalawma wonaa yiɗee dañee, ko dañee tan ɓamee. Nde wonnoo so tawii neɗɗo waabtii ɓiyum e keesi, denkii mo e leydi, wii mo, "Jooɗo ɗo, haa mi gayna waɗdude e baamma," so tawii ko kaangaaɗo, min ɓuri mo haangeede. Oon ɓiɗɗo so tawii mawni, waawaa dañde ɗiɗo ñalawmaaji. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Min njetti Allah, min njettini Abdoul Karim Bambo Allah. Kadi onon sohnaaɓe ɓe, min njettini on Allah. Firti kadi ɗum ɗo wonaa bolle puyɗe, parce que gooto e mooɗon fof, min njii ɗum, min nganndi ko responsable, ko joom maanade no ngannduɗaa henna, ɓesngu oppi haaju mum e hammu mum ari, donc wonaa bolle puyɗe. Allah hokka en ko ɓuri njoorto men e ndee ɗo fedde. Jokkere enɗam. O wii jokkere enɗam. Jogii koyngal. Ene jogii koyngal. Jogii ɗemngal. Ene jogii ɗemngal. Ene jogii junngo. O wii ko ɗum woni jokkere enɗam. O wii oɗo miñiraaɗo so tawii o waɗaama décoré jokkere enɗam. O wii Seeno Paalel fof ko seedeeji, hay Kanelnaaɓe ko seedeeji. Hono ardiiɓe fedde nde, Sohna Oumou Gueye. Alhassane Ba. E Alhassane Ba ko kanko yiɗaa waɗeede décoré. E alhamdulillahi rabbil alamin. E ɗum ɗo de, sa nani surprise, ko ɗum woni surprise. Gujjo meeɗi riddeede. Ɓe potte moƴƴo, ɓe mbi moƴƴo, miɗa jaggan min gujjo o. Moƴƴo jaggi gujjo o, gujjo o ndaari moƴƴo, a won juuto, wi moƴƴo, wi nam, o wi oppam, o oppi mo, o wi an ko mbaɗirta ni, o wi jikkam. Nde wonno hay huunde addanaano mo waɗde ko mbaɗta ko so wonaa sabilillahi wa rasulihi. Seydi Ba. E yettere Allah. Fof de min njetti yummo mo wonaa yummo ɓokki o, o wonaa jibina weltina o. So tawi woni ngannduɗaa en neɗɗo o, o wayno nen Fatou Mel ni, alay sago o jibina waaɓe ni. E talki kaɓɓaama noon, ayaaji moomaama, fof de addi tampere nde tan ko ɓe nganndaano. Maire o ene jibina hono ma, so tawi aɓe ngannduno kamɓe fof ɓe mbayno on wayni tan mbele aɓe jibina hono ma. Seydi Ba, gon kay. Ɗum ɗo kam, Seydi Ba, ko an golli ɗum. Nde mbaɗata nde kadi a waɗiraano ya yiye, a waɗiraano yo haale, mbaɗirɗa ko sabi Allah, ɗum ɗo tawma heen. Seydi Ba, min mbeltaniima Allah, min mbeltanimaama. Ɗum ɗo de, gon kay. Waaw. Wallahi. Gañi def leen ni Alsaan dundal, dundal boole ca wér. Gañi def leen ni fii xiijad waaw, a fii jad waaw. Alaaji Alsaan dundal boole ca wér fii xiijad waaw. Ye. Wax leen ko fii jad waaw, waaw, al. Dundal ta boole ca wér fii xiijad waaw. Yoo fii jad waaw. Alsaan dundal, dundal boole ca wér fii xiijad waaw. Yoo fii jad. Alaaji Alsaan dundal. Sa dund gi am na njariñ. Aye. jadwaaw, wax leen fii jadwaaw. Alaaji Alsan, sa dundu gi moom am na njariñ fii jadwaa. Alaaji Alsan, dundal dundu gi am na njariñ fii. Gañi def leen ni fii jadwaaw, fii jadwaaw. Alaaji Alsan, dundal boole ca wer fii jadwaa. Noon en ngarin haa ɗo, so weli gasat, so metti gasat. En ngari en haa ɗo, gasata. Nde wonnoo so tawii a wii a haalata ko haalnoo tan, a dejjat a haalata, awnat mum. Eyi, Allah jaaraama, on jaaraama banndiraaɓe, oɗon ñaaga yaafuya no feewi. Eɗen bismi banndiraaɓe e Dagor en, e musidɗo men Ceerno Sarif Mamadou Dia, mo Mbahe, naati jooni galle o. E banndiraaɓe men immiiɓe ɗo haa to Ɓohi Jawe, ene ngari ɗo renndude men jamma o. Banndiraaɓe heewɓe ngari ɗo heen, ɓe ngannduɗaa ene ngari renndude men jammaaji ɗi. Pelle ko Allah yamiri en mbaɗ pelle. Allah adii waɗde fedde koye nder neɗɗo, e tagoori neɗɗo. Allah adii waɗde fedde. Fedde adii koye neɗɗo. Ma en ngar jooni e yimere tokosere. Paamen holko Allah waɗiri fedde e neɗɗo. Eɗen njiɗi mennude heen banndiraaɓe. Ko yimere hesere noon nde suwaa winnde taw. Ndaaren eɗen ndarii. Eɗen yiɗi jangtaade ɗo moƴƴere nde Allah waɗani en. O rewni ɗum e ɗemngal meɗen. So on ndaari gila dow am haa les am, so mi memii ɗo e ɗemngal am, wiyetee ko sukundu. Ene firi haala muɗum. Sa wi sukundu, wi ɗum sukundu ko sukkude ɗum. Wadde ko sukkundu, ndu limotaako. Sen ngimmiima toon, en paya tiinde men. Wadde so en mbi tiinde men, ko geɗe Allah waɗani en ɗemngal men Pulaar. Wadde mbiyen ko tiinde meɗen, kañum tiimi e men. So en ɓenni tiinde men, holto paaɗen? Ƴetten hoore men. Holko wi ɗum hoore? So tawi aɗa winda ɗum, mbindata ko hoyre. Ko hoyde ɗum waɗi ɗum yowaade dow. So ene tedduno wawata daraade. Ko ene hoyi, so welaama fof mbaɗɗa ni. Wadde mbi Pulaar ko geɗal ngal Allah hokki en. Mbiyen ko hoyre men, ayi, hoyre. So en ngari hoyre, holto paaɗen? Paaɗen koye hinere men. Holko woni hinere? Ko henorde, henndu, ayi. Henndu men, henorde, ɗo keɓeten henndu. Pulaar wi henorde, hinere, ko henorde men. Sen njehii ɗo, mbiyen nafuru men, nafuru. Hannde kala ko haalaa ɗo, ko heɗaade en nafuru, ko ɗum nafata en. Ayi, nafooru men, ɗo nafata en ko keɗotoɗen ko. Wadde Pulaar ko ganndal. Ceerno men Amadou Samba Dembel o wi, sa haali Pulaar, a haali ganndal. Nde wonnoo kañum tan woni ko kaalta, tawa alaa ko pirtata, a haali ɗum. Taw ko no kaaldiɗaa ko tergal ngal, a haali tergal ngal, gollal ngal. Enen fof eɗen nganndi heɗu noforu. Mo nanta, naftata ko haala. So en ngari e nafuru, holto paaɗen? Ngaren e hunuko men. Ay, hunuko noon, ko kawriɗ Allah. Ay, ko hunduko, ko hundi. Holko saabi ɗum hunde? Won ko hundi nder, ɗemngal nen nder, ñiiƴe ne nder, ɗakkudi nder, maayo no nder, maayo ko geej woni nder. Ɗemngal ngal ne lumbo heen, toni ɗi kundi ɗum, ñiiƴe ɗe kundi ɗum. So eɗen teski, sahaa fof, Allah no holla en geɗe. Wonde holko hundi ɗemngal? Enen fof eɗen nana ɗemngal ɓuri forel bonde. Eɗen nanan haale. Holko saabi ɗum? Holko saabi Allah waɗi ɗemngal nder ga? Hundi ɗum e ñiiƴe, waɗi ɗum e weendu, waɗi heen toni. So eɗen teski, neɗɗo so ɓooyi haalde, o yehi omo haala, omo haala, omo haala. haa haala ka natti waɗde faayiida. So ɓooyi tan, hunuko heewa tuutaade. O sonndo, ayi. Ɗum, o woni koye wiyeede yo war tees. Ɗemngal ngal wiyata ko yoolaade, ayi. Yo war tees, o ƴeew ko haalata ko. So jokki haalde haa ɓooya, ay ko hunndi toon ko, ñiiƴe ɗe, ñiiƴe ɗe coppa mo. Ñiiƴe ɗe coppa mo, coppa ɗemngal ngal. Mbiya mo war tees. Reento, yaaru jam jam. Waɗde, Pulaar ko huunde wonde faayiida. So en ngarii hunnduko, holto paaɗen? Ɗum ɗo holno wiyetee? Holko saabi yaa junngo? Ko juutngo, an ko juuti. A wonat ɗo, mballoɗaa ɗa. Ayi, ko juutngo am. Ngo holno wiyetee? Nano. Nano. Ko nanndo makko, nanndo makko. Kono wonaa kanngo. Juutngo ma ñaamo ma e nanndo ma, kono wonaa kanngo. Ɗum ɗo holko woni? Wonaa holno wiyetee? Holko wiyi ɗum reedu? Ko Pulaar woni ɗoon. Holno Pulaar, holno tubaab wiyata réserve, holno wiyata ɗum? Ko réserve, reenu ma, kañum reenu ma. Kala kelen dilla e terɗe ma, ko ma ñaama, nde terɗe ma ndilla. Ko ñaamata ko, ko ɗo woni, ko réserve. Ko kañum waɗata aliment, ko juuɗe ndillata ko, ko gite ɗe kala njiyata ko. Ko ma reedu ndu waɗa huunde. Pulaar wii, saako ɓolo darotaako. Waɗde reedu ma, ko kañum reenu ma, ayi, ko reenu ma wiya. Ko reenu ma. Keɗoɗe Pulaar. Pulaar ne alɗi. So en nduttiima dow seeɗa, holno mbiyeten ɗum ɗo? Holko wii ɗum gite? Ndaara. So wii ittu ɗo, ko yiide mi, ko gittanɗe ma, kañum ittantu ma. Haɗata ma fergitaade, haɗata ma yande, haɗata ma ñaamde ko yane ñaamdu ma, kañum ittirte, gittirɗe ma, ay, gittirɗe ma. Gittirɗe ma. So en ngarii les, ɗum holno wiyetee? Koyɗe. Holko wii ɗum koyɗe? Kañum yahata. Ko koyɗe ma, aɗa koyi. Sa haɓii ɗo tuufeere, mi waawaa yahde, teddat. Waɗde ko koyɗe ma. Koyngal ma ñaamal, koyngal ma nanndal, ay, nanndal ngal, ngal nanndal. Nanndal ngal, kañum nanndi, kono wonaa gootal. Ay. Ɗum ɗo holno wiyetee? Paɗe. Holko wii ɗum paɗe? Holko wii ɗum paɗe? Holko ɗe paɗi? Wonaa min, min tan ɗe paɗi. Ko paɗɗe am. Paɗɗe am, min tan ɗe paɗi. So mi araani njahata. Ay, ko paɗɗe ma. Banndiraaɓe, mbaɗee feere, njiyee Amadou Samba Dembel en, njanngon Pulaar. Pulaar ko ganndal. Defte ne mbinndaa haa heewi. Ko ganndal mawngal woni heen. Teddinen ngal ɗemngal, korbaɗen ngal ɗemngal. Pulaar. Pulaar ko ganndal. Ko kaalɗen ɗo ko, a waawaa haalde ɗum hay ɗemngal gootal. Kaalaa huunde nde, taw huunde ko nde gollata ko, kaalɗaa ko e ɗemngal ma. Alaa to ɗum woni hay gootal, so wonaa e Pulaar. Yo Allah wuurnu wuurnooɓe Pulaar. Yo Allah sellin winndooɓe Pulaar. Banndiraaɓe Seeno Paalelnaaɓe, oɗon njarlo, oɗon njaafo. Eɗen njiɗno moƴƴirde ɗum tan, banndiraaɓe, e ngal ɗo geɗal ngal ngannduɗaa Allah hokki en. Eɗen njetti ɗum Allah. Eɗen njetti ɗum Allah.